Assalamu alaikum daroɓe, on jarama, on calminama, on beltanama no feewi. On jaɓɓama nder taskaram men konngol sakiraɓe. Hande alat en mari ñalɗe 23 nder lewru 8 lewru 8 ndu mbiyeten August hitande 2026. Min nase Yusuf Usman emi wondi huɗɗiraɓe am Hamidou Jaɓɓule e Surajo Tete. On jaɓɓama nder taskaram men kikiɗere hande. Min jaɓi barka ma. En kirti jam Jaɓɓule. Jam alhamdulillah. No mbaɗon no Abuja no ɓe Abuja. Jam tan alhamdulillah yettore Allah. Tete a jaɓɓama no hirti? Anana min na Tete hirti jam? Nase jam no cumbino on tawa. Jam alhamdulillah. No kano no ndungu? Jam yettore Allah no Nigeria. Nigeria jam alhamdulillah. Sai siyasi joni kam. Jaɓɓule no cumbino a tawa no wondiɗɗaɓe. Jam alhamdulillah Tete no mbaɗon no fattule mon ɗen. So goɗɗum en fu meɗen en jaɓɓama. Ka masha Allah on jarama wondugo. To ndaroɓe darde go non nunguto meɗen. Ndaroɓe darde go on jettama e wonduki amin darde go. Bana wowani ba en andi taskaram konngol sakiraɓe e warana on kala ñalde alat jamdi 9 yaago jamdi 10 dow jayde YouTube ema jayde Facebook sakiraɓe media. To kadi hande ma min so'oyake e toɓɓere mawnde ngam haaluki gila joni ha yotto jamdi 10 so Allah jaɓi. Hande bana min surgi on dow jayde Facebook yon andi min ngodi koɗo tedduɗo kanko woni Honorable Mohammed Khalil Bello. Honorable Mohammed Khalil Bello kanko woni horejo dental biyetengal Kakaran woni Kulen Allah Cattle Rearers Association of Nigeria. To kadi o yottake nder jawleru mi jaɓɓotomo joni ngam heɓa nandi bana matotiral mako e saɗi seɗɗa o jippake fayin to en yelwoni o soɓɓoyto nder wakkati. Hande toɓɓere meɗen mawnde woni anniya laamu Nigeria ngam wurtinki durduɗe nder leydi ndin ko hewtani durduɗe 417 bana laamu leydi andini. Kadi taskara ka taskitama ley jagorgal ɓamtare gaynaka mbiyeten Ministry of Livestock Development nder leydi Nigeria. Taskara ka dogginte nder diwe ɗuɗɗe nder leydi ndin amma joni taskara ka fuɗɗama nder diwal Plateau nder tayre woyla hakkundere leydi ndin. Non bo diwe goɗɗe 5 kertama ngam fuɗɗam taskara ka taskitama ngam wayla durngol ngol egga hoɗa yaaki durngol ngol jamanu, ekkitina waynaɓe, ekkitina aynoɓe ngam ɓe kota durngol ngol jamanu, ɓe acca durngol ngol egga hoɗa mbiyeten open grazing. To kadi to Allah jaɓi hande hawtade e mawɗo Mohammed Khalil Bello min ndaaray dow haala ka kadi noye kamɓe ardiɓe dente waynaɓe no ɓe jaɓiri anniya ka nden noye bo ɓe ndaardika noye ka waylirta anniyaji durngol nder leydi Nigeria. Hidde ko e matotiral jaɓana kanko koɗo meɗen tedduɗo mi fuɗɗiray e moɗon wondaɓe nder jawleru ndu. Hamidou Jaɓɓule anani anniya kalamu leydi ƴetti. To a jaɓɓanto en koɗo na ko noyde mi o wangi? Mi yi o wangitoy matotiral jaɓanimo. Allah sene min jaɓɓakema nder taskaram men kikiɗere hande. Yo mi yetti alhamdulillah mi yetti masin. To masha Allah. Mi arti mi humpiti ndaroɓe en darde go'o dow an wiyete Honorable Khalil Mohammed Bello an wonte horejo dental biyetengal Kakran Cattle Rearers Association of Nigeria walla bo Kulen Allah Cattle Rearers Association of Nigeria. I'm not, no.
ngam yimɓe ɓe anda ko wiyete kakran kadi a foti kumpita en ko wonta dental moɗon ngal ko daraniɗon e golle ɗe golloton nder leydi Nigeria. Kakaran ɗum nasarankore ko min jata kulen Allah kati Riyaras Association of Nigeria, wato ƙungiyar wainaɓe ngol leddi Nigeria ngol ɗum yi'ata kulen Allah, wato anen ma wainaɓe kulen Allah, wato aran ni ɗum kujeji tati. Anen ma wainaɓe kulen Allah to neɗɗo ruma e rema njahe ngaten dabbaji ɗi nyama nyamudu muɗum ko remi bo mo wolwa ɗum fiɗa mo be shengal, ayi ɗum waɗa kulen Allah to en tonyo remoɓe. Hamɓe ma remoɓe ɓe kula Allah to ɓe shukka burti, to ɓe bo ndeba inaje durgol. Hanjum ma gwamnati ɗum kula Allah ɗum anda anen ma wainaɓe en godi hakke e jawdi leddi, ngam majum to ɗum ɗawa en bote gwamnati ɗum wada e wainaɓe gwamnati, to ɗum yo'a hakke wainaɓe. Hanjum ke kulen Allah, kowa hula Allah daro dow keri gonga, hanjum ke ma'ana kulen Allah. Na'am. Gila nde dental ngal fuɗɗi golle nder leydi Nigeria? 2017 ngal fuɗɗi, ngal wanna register daga corporate affairs. Na'am. Gila corporate affairs commission kadi hukuma ka hakkilanta winditaki ko registaki dente nder leydi ndin e ma kadi kampaniji. To Allah sene corporate affairs wargo joni e golle baɗe golluɗon nder leydi ndin, ko a foti limtana en kuuɗe ɗe kuuɗon? Min gaɗi kuuɗe mawɗe, aran ma bo andi hanjum kulen Allah, aran ma kuugal mangal ngam min ardini ko waɗi ɗum tigga aran ma ngam heɓuki jonde jam hakkunde wainaɓe e remoɓe. Kamɓe ɗuuɗi aran ɗum andiri leddi ndi ko e lesɗe ma Afrika e ɗum joɗi jam, ngam a andi mo risku yiɗata shiya jonde jam. To ɗum ummini hakkilo mo jawdi hanyum tonyete, hanyum wujjante, hanyum rellata to soko. To hanjum aran ma manufa kulen Allah fu hawtuki e gwamnati e remoɓe e kala giɗɗo jonde jam fu ɗum hudaga ɗum heɓa jonde jam hakkunde wainaɓe e remoɓe e bo inaje ɗe wainaɓe njahata fu to ɓe koɗi fu ɓe joddo jam e inaje ɗe yimɓe ɓe koɗani. To gwamnati bo hakkilana ɓe, hamɓe ma ɓe hakkilana gwamnati kuugal mangal ni ngal min ardini hanjum ko hefti jonde jam. Ngam majum ko dungu to waɗi, dungu fu saga to wari, minon ɓiɓɓe kulen Allah ko toye emin mofta lenyol e wainaɓe e remoɓe min famtina ɓe ngam nafuda jonde jam e hakkunde maɓɓe. To ɗe ke kuuɗe mawɗe. Ɓawo majum bo emin duro emin keɓana wainaɓe ndiyam to dabbaji njarata e nyamdu ɗum dabbaji nyamata. To ɗum bo nyo'i hakke gainako to emin tokka hakke mako e wodi hukuma. Hanko ma to mo tonyake goɗɗo e neɗɗo woytanake min, to min ummoto min daro min ballita oya heɓa hakke muɗum, ngam minon kowa ɓe neɗɗo amin min giɗa ɗum tonyo yimɓe. To suka bo wari emin daro min gaɗa rijista emin cufta ko nafata wainaɓe, ko nafata remoɓe, ko nafata Nigeria. To min gaɗi ko waddi mangol ni kulen Allah en fu meɗen, wainaɓe kula Allah, remoɓe kula Allah, laamu leydi ma hula Allah, en fu meɗen ngaɗen ko haani. Yow ngaɗen ko haani ngam ɗum heɓti jaddam ko leddi ay neɗɗo wala machallah. Naam, mi arti mi humpiti daaroɓe en darnde goodo hande en goodi toɓɓere mawnde bana ɓe kumpiti nder kubaruji caaliɗi, kadi ɓe andi dow laamu Nigeria joni wurtini anniyaji mawɗi ngam wayla durgol gila durgol ngol pina tawa, durgol ngol andano, durgol ngol yimɓe mboowi ngol pini tawi, kadi durgol ngol egga hoɗa, yaaki durgol ngol jamanu no ɗum hoynira fitinaji hakkunde remoɓe e duroɓe. nden bo taskara kaye ka doggine ley jagorgal ɓamtare gaynaka nder leydi Nigeria. Bana mi arti mi andini ka arti ka fuɗɗama nder diwal Fuɗato, to kadi en gi'ani anniyaji ɗuɗɗi ley laamu leydi, to amma wakkati goo en jaha en garta en anda to kuje ɗen daroto. Onon ardiɓe dente waynaɓe, noy jaɓirɗon anniya ka, noy darduɗon anniya laamu leydi?
To minon ni min jaɓiri ka juuɗe ɗiɗɗiɗi e ɓernde woore. Amma ko min giɗi gwamnati anda kowa ma anda waynaɓe anen waynaɓe fa to njaheten fu na wai ngam en giɗi yiilaki ba. Dabbaji yonki ɗi ngodi sei to ɗi keɓi ko ɗi nyami sei to ɗi keɓi ko ɗi njarata. Ngam majum to har ɗum resaiɗi fellere woore ai min shalaki. Amman yimɓe anda taw sei to keɓaniɗi ko ɗi nyama sei to keɓaniɗi ko ɗi njara. Amman non tan ai na ɗum leɗɗe ba na ɗum kaaƴe ba wala no ngara moftira dabbaji ujineje e fellere yornde giya a heɓanai ɗi nyamdu. Amman to gwamnati wawai tinde woodi risku ɗum woodi pelle aran ma inaje durngol ɗe ɗum andi jaiɗe. To gwamnati warai heɓa ndiyam ko dabbaji yarata heɓana dabbaji huɗo. Ai na sei to ɗum waynaɓe to ɓe ngilo e ko'e maɓɓe ma ɓe ngarai ɓe njoɗo. Ai to ngiɗa gaynako yahi fu e leɗɗe Afrika aran ma fuɗo e ndiyam hanka foɗata hakkilo gaynako mo dilla na wai mo yiɗi yiilaki ba. Ai to waynaɓe aran ma ngam yiilaki giɗɗen to ai da jonta wala to en jottaki e duuɗe da en timmini duniyaru ndu ma wala to gaynako wala. Amma gaynako wala ko tefata sei jonde jam to ai kowa ma yiɗi foftana yonki muɗum joɗo inare woore waɗa durngol muɗum hakkilo mum walto. Minon min jaɓi ɗum juuɗe ɗiɗɗiɗi ko min dokkai gwamnati ɓawol hoore no ɗum waɗata hunde nde waɗa nasara nde woɗa ngam jawle yimɓe ɓeddo. Hanka tanke haala minon min shalaki amman ko min bolwata wala no ɗum moftira waynaɓe inare woore wala ko dabbaji nyamata wala ko ɗi njarata ka'a kanka huwata hamɓe ma min andiniɓe gonga kan gota. Yau ai wato fauki yeso Afrika musamman Najeriya e leɗɗe Afrika ɗum yarayi non fare suki dabbaji inaje gote. Joni ndaru remoɓe min ma har joni ai jale ɓe ndemirta to hamɓe ma sei ɗum yaɓe ɗala remirki jale ai tinde duniyaru na jale motaji injiji ɗum hirta ko ɓawo majum bo ko rewɓe meɗen ko ɓe defirta har jonta ɗum leɗɗe e ƴulɓe shikenan sei ɗum wita gas kuka. To wala dabbaji tan hanji ndesete inare woore wala ndiyam wala ko ɗi njama to minon kam min giɗi ɗum amman huki majum sei to huwanama hanka tanke hala min jaɓi ɗum juuɗe ɗiɗi min ballite gwamnati bo haaje humta hanjum min gi gwamnati to yiɗi ɗum huwa tinde ɗum huwata tinde ni wala no gaɗira ɗum e dow kaaƴe ko e asama to gwamnati yiɗi ɗum huwa to e woodi inaje ɗurgol ɗe yimɓe ngari lattini gese pelle to ɓe jabtaɗe to ɓe ngataneɗe ndiyam ɓe huɗo ɗum heɓa jonde jam to dabbaji kare mu to kala yiilare. Nde ono noon ardiɓe dente duroɓe ko dente waynaɓe yon kuuda e hukuma ngam ha on dokka sawori e ko nandi no taskara ka huɓira. Ƙwarai da gaske minon ko da to ɗin tafi min emin jabo ɗanwal emin dokka ɓe ɓawol hoore ko min giɓe ka emin mbi'ata kullum e radio e talabijin emin binda e jaridaji emin to ɗo ɓe noddi min mitin emin gi'a ɓe gonga ngam minon komin ardini wato faruki durngol yeeso faruki leddi yeeso ɗum heɓa durngol ɗum heɓa gawri ɗum heɓa ko nyamete ɗum heɓa bo ɗum heɓa jamde jam ɗum heɓa keccam ɗum heɓa kusel yimɓe nyama kara njara keccam nyama kusel e risku leddi ɓeddo minon ko ɗum waɗi fu emin jaɓa ɗum bo amman emin gi'a gwamnati gonga wota min gi'a wata kadi fu na'am to har ɗum nafai waynaɓe to bo woodi illa majum min gi'a ka gwamnati hunde nde gaɗe kaza go inkini to en ngeɗo ni anniya kan huɓa ngam en andi woodi anniyaji goɗɗi gurtinano gila arande ley laamu kinnaɗo Muhammadu Buhari woodi taskaramji e mi anda moye nantoto taskaram to muɗum emi nanay ɗum fiito to ha goɗɗo maɓɓiti singel wongel e sera useni habda maɓɓangel jakkule mi yi'a waɗi mi ittinoma amma mi anda ko a wurtake ko a wurtaki minna e emi wonde gondi min kam e ko woodi mo nantoto taskara kan mi anda ko woodi mo naftorto e timɗo ɗiɗo e téléphone ji ɗiɗi woodi mo naftorto e téléphone ji ɗiɗi
mawɗo a yafoto seɗɗa hamin pamana audio ɗum ngam audio ɗum e jiiɗi on nanayam ɗaɓɗum nani mawɗum to machallah mi tamba en keɓino saclede seɗɗa nder andi jamɗe meɗen sey hakkiilo wakkati goo en gaɗa eɗen gaɗa ko ɗen giɗi kanje bo to honorable ya wolwayno a wi on kuuda e laamu leydi ngam to ɓe teɓi sawri on dokka nandi ba haa joni ni en goodi emin kuuda ɓe gomnati to ɓe tefimi emin jaabo bo emin dokka ɓe ko ɓe tefayamin ma minon to min jii ko hani emin jaha min tawa ɓe ko min binda min piya e jarida min mbolo e gure radio min gi'a nda ko hani min heɓti jonde jam leddi ngam daruki durngol e demal yeeso jamdi ko ɓe tefimi ko ɓe tefayamin minon to fuuba kani ɓaawo majum bo to ɓe tefimin emin jaha emin gi'a ɓe bo gonga ko farata leddi yeeso ko waddata jonde jam e Nigeria e lesɗe Afrika kullum to ɓe tefimi emin kuuda e maɓɓe ai wara ma wattu neɗɗo to huuda e gomnati wala no kuugal mum yahira ai emin kuuda e gomnati emin kuuda e lamɓe emin kuuda e koɓe e remoɓe fuu emin kuida anon ma bo en kuida ngam wallutuki leñol bana ni e wargo joni bono e wargo joni naam e wargo joni bono en jiiɗon anniyaji ɗin noy jiiɗon fuɗɗam taskara kan ngam ɓe mbi ɓe puɗɗi taskara kan to diwal Plateau ɓe ngaɗi caɓɓawal ngam fuɗɗuki taskara kan noy taskara kan fuɗɗiri onon on seydake no taskara kan fuɗɗiri to andi nane a waɗi haala ko gomnati Buhari ɓe ngaɗi ruga programme ayi hanjum ma ɗum huwayi ko waɗi ɗum huwayi ɓe giɗi ɓe ngaɗa ɗum har e leddi har e lesɗe fombina ayi anan aran ma hanjum ko hani ko yarata durngol yeeso fu hani ɗum haɗa e woyla leddi ngam hanji na'i e ko nangani ɗum jawdi woyla Nigeria na ɗum jawdi fombina ba kowa e ko Allah hokki to hanayi ma min kullum emin nana mone ma ɗum ɗala dabbaji meɗe ɗi vurto e ɗi fa'a hirna leddi ko fombina leddi ko e ɗi ɗala leddi ɗin ma to ɗuma ko waddi shiya huki majum hamɓe yimɓe fombina gomnati nda ceede aran maɓɓe resi ɗuɗɗe biliyanje ngam waɗuki programme ɗum to ko hani aran maɓɓe kakkilana woyla inaje ɗe goduɗe inaje durgol ɗum yaha ɗum jaɓaɗe ɗum wannaɗe ko haali ngam dabbaji njoɗo inare sai ɓe ngi fuu leddi ɓe ngaɗata ɗum sai ɓe ngi jihaji fombina hanji ma ɗi gofka pelle ɗe ɗum waɗata ruga programme hamɓe bo sai ɓe ngi ɗum teteɓe leddi sai ɓe ngaɗi ka wulluki har hunde nden nde wonni to ngam majum gomnati ko waddi fu to waɗayi ko hani wala no ɗum huyira to ngam majum minon emin kuyda gomnati to ɗum Plateau ko ɗum gi'ata jonta ma woɓɓe fuɗɗi woytaki mi nani woyɓe leddi ndin goɗɗe woytoyi hamɓe ɓe jaɓayi ɗum to minon aran ma min giɗama ɗum yare mo yiɗa ɗum fu ɗum ɗala ɗum ai ɗum jawdi ɗum yaranta ɗum yi'oɓe ɓe giɗa durgol fa huɓa ɓuri kowa yidde kusel e yidde keccal ngam majum ai leɗɗe jihaji woyla fa fu ɗum leyfi maji tinde woodi inaje durgol mawɗe hanje tan ɗe jogoto risku dabbaji to amma ɓe fabaki ɗe ɓe ɗali dabbaji ɗin ma ɗi ɗauko woyla ɗi fa'i ɗe goɗɗum a wurtake Najeriya kuɗum bo ɗum to yeeso ɗo woyla to hakkilayi sai to woyi e dari woyi e joɗi to Allah jaɓi lalle ɓe kakkilana durgol to wala durgol demal ngal ma ngal yahata hanka ke gonga amma yimɓe famata ngam majum ɗum Plateau ɗum fuɗɗuki amma andi ɓurna fu hunde gomnati fa ɗum bikiji chaɗɗum ɗum darano ɗum har ɗum nafa amma to ɗum daranama tinde woodi jawdi ɗum gomnati bo ngam emin ƴetta gomnati ɗum joni ɗum Nigeria tin ko ɗum tigi Nigeria ɗum heɓi inci Nigeria ɗum meeɗayi ɗum waɗa ministry durgol dabbaji sai jonta ai jonta e woodi jihaji ɓuri 50 ɗum waɗi ministry ɗum durgol to amma nawoy ministry ba sai to ɗum heɓani ministry ɗum hunde kuugal hanjum ma federal ministry of livestock ɗum hanjum ma sai to gomnati hokkiɓe ceede ɗe ɓe kuwirta to ndan ɗum yeeɗa amma nga a tigi ministry ɗa hokkayi ɗum ceede ɗum fuɗɗata to jihaji ɗin ɗum ɗum fuɗɗiday hanji ɗum fuɗɗirta to joni emin keɗiti min gi'a no fuɗɗuki kin waɗata ko emin do'o Allah waɗa ɗum fuɗɗa geetum to kowa ma yimmita ko ɗum waɗata e Plateau e jihaji ɗum fuɗɗi kanji ɗoyi
Naam, nde mi wondi e huudiraaɓe am foti ɓe jogi ƴami ngam ɓe paama ko jogiɗa ko bo ko jaabotoɗa. Mi annda kadi mi fuɗɗira e ma jaɓɓude ta woodi ƴamol ngam kanko koɗo meɗen ko kumpitaaɗo men hannde. To koɗo jaɓɓama yeɓre ɗiɗaɓre nden bo mi mari ƴamɗe ɗiɗi. To bisimilla nder mi yetti. gewta koɗo on gaddi wiɓe dow o mbannaka gomnati daro sei to waɗi to fombina o waɗay wartira hakkilo mum dow woyla. To en andi fombina mai ma dai woodi tayre mana diwe marɗe bana misali en kocca diwal Kwara ɗum fombina fulɓe kewi ton. Kai en koccama diwe ɗen yoɓe woy OO state mana diwe leñol Yoruba en kawai diwal ngal tawata wala fulɓe nder. To en mbi woyla tan ɗum waɗete fulɓe ɓen ni bo no kotirta go'o. Nden ɗiɗaɓal bo Nigeria hokki bawɗe lesdi yanke fuɗɗi yiɗi waɗa. Mi tammi a muñanaymo o jaabo ƴamol gonɗen tokkina wongol. To bisimilla. To jabaki ƴamol aranewol ay Kwara ɗum woyla Nigeria andi leɗɗe woyla woodi jihaji 14. To ko waɗi min gi'ata ɗum hakkilana woyla ko ndiye jawdi woodi to Allah residi fu waynaɓe ɓe gi'ata ɓe fa'i fombina leddi wone fayari ɓe fombina ɗum ngam lesɗe woyla ɗen e faabaki dabbaji ɗin. Aranno joni ba leddi Borno e leɗɗe ɗuɗɗe minon ko haraji ma yimɓe ngala sai ɗum dabbaji aikin dabbaji ɗin ɗi koshani yimɓe kawai cattle tax ɗum yi'ata. To fombina hamɓe ɓe ngala leddi njahindi hamɓe demal ɓe ardini. To woyla bo woodi inaje ɗuɗɗe to ai fuu dabbaji ɗi ɗi gi'ata e fombina leddi Nigeria aranno ɗi ngala ai neɗɗo fombina aran tunawaru woyla ma heɓata kusel ma nyama. Inaje e ɗo woyla en woodi inaje jayɗe inaje durngol a tawai neɗɗo goto joni mo hosi ko waɗi kilomita 20 mo filitini ɗum e waya mo yiwai ɗum mako inaje durngol. To dabbaji ɗin e woyla jonta inaje durngol e ɗe ɗon e ɗe bindi amma yimɓe lattiniɗe gese burti fu shukkama. To bone waɗi dabbaji ɗin ɗi fa'i fombina to ɗi fa'i fombina bo joni ko mota waɗi accident sai ɗum ya fulɓe gaɗi ɗum waɗa ka waruki fulɓe. To minon komin giɗi joni mi yala a fama ko gi'ai mami fombina ɗum nawai ga waynaɓe giɗi njaha fombina ba tiya ko dabbaji njamata jara hanjum yarata ɓe fombina. To Allah waɗe ɗum hakkilana hunde nden ai nane yimɓe Nijar ɓe kewi e Nigeria amma joni ɓe seɗɗa ngal leddi maɓɓe e woɗe ɓe kota. To dabbaji ɗi ɗi gi'uɗa jahoji fombina na fombina ma ɗi daroto goɗɗi e Benin goɗɗi ma salake dilli Central Africa jonta bo kullum e min gi'aka joni ko Azra'ilu warata sai ni ɗum tawa sai ɗum tawa waynaɓe leɗɗe fombina ngam wala to ɓe mbawi tinde ton jawdi maɓɓe heɓata ndiyam heɓata ko yarata. To har gwamnati har hakkilani durngol kullum emin bolwana gwamna en woyla Nigeria ɓe ngara ɓe kakkilana durngol ɓe kakkilana demal. Risku Nigeria risku woyla wala ko yari demal e durngol. To ɗum wara ɗum hakkilana ɗum to ɗum hakkilanama neja kawai ɗum woyla neja kawai fu Nigeria wala jiha jaɗum ba neja hamɓe fombina ɗum ɗum ƴata fombina Nigeria ɓe ngala inaje jayɗe joni ko Fulato ɗum heɓata hawre hakkunde waynaɓe e remoɓe ko waddata hawre nden jihaji woyla ɗin ɓurna fu ɗi kakkilanayi waynaɓe wala to fu sai ɗi dinta Fulato to Fulato ɗin ɗum wawata ɗum hosa dabbaji ɗin ɗi fu wato bano fattude yimɓe fu kowa salo nyamnuki ɗiwu to wuro woto wala no bacci fu nasira wuro goto heɓa ko nyama jara to hanjum waddata ɗum. So nawa min jiya to ɓe fa'a fombina ba kaajal min godi ɗum jawdi woyla tinde ko wartata woyla nebbam ma e ɗam fombina kowa e woodi risku ɗum Allah hokki ɗum sai hakkilana ko Allah hokki ɗum tawi ko ɗum heɓi nebbam e fombina tarihi holli Sardauna e mo Premier Northern Region mitin mo noddi ɗum minista en maɓɓe moy to yimɓe fombina keɓi nebbam to ɓe keɓai ceede anin bo en ndemu to en ndemi sai ɓe soda nyamdu amma joni fu biccuɗen demal nga'al biccuɗen durngol kowa e reɗi sadaka te lewru wari heɓa ko nyama emin kula nyande goo mota neɗɗo no nga yamɗiri fu to lattake kullum sai to nga huwi to heɓa ko defa nyande goo waltai
to gam hanjum ko min giɗi wayna hakkilana durngol hakkilana demal min non hanjum waynawa min gi'a to ɓe amman shi dole yarata ɓe nawa ɗum giɗaɗi ɓerɗe maɓɓe to min ɗon yala a famiya non to ɗiɗaɓol ngol ma e ngol yaada be ngol amma jawabuji ma goɗɗi koyningol sey ni mi wi'a komi yiɗi ɓeydon dow Nigeria hokki bawɗe goɗɗo to fombini to woyla yiɗi ko toye yaha waɗa sana'a ko filo ko dura ko rema ko waɗa ko e noy waɗata mi yiɗi on kokka gomnati shawara gomnati waɗa diidaɗi to on mbi on gaɗanay ley bana mbiɗon to on gaɗanay diiwe fuu durduɗe diwal wurtoye wi mi yiɗa to nana ɗum wi'a dole sey to ɗum sendi ɗum hokki komai mi yiɗa to moye yiɗi misali diwe woyla bana Adamawa Bauchi Kano ɓe yiɗi sey ɗum yaha ɗum waɗana ɓe nden gomnati woodi kañum watta diidaɗi ko mbiyete law ko waɗi ɓe gaɗataka on kokkataɓe shawara ko on tigga lawye en tefa diidangol yara majalisa waɗangol wiigo fuɓɓi giɗɗo ke durɗuɗe wadda jungo hawta komitiru ko tegga dental yaha tefa ɗum waɗana on wato fuu wala leddi duniya ɓuri Nigeria lo sai ni ɗum hutirtake woodi gazeted grazirism wato inaje durngol tin zaman nasara en State Republic e ɗon ɗum inaje durngol aram ɗum waɗi gazeti ɗum waɗi doka ɗum haramun goɗɗo yaha rema inaje ɗin amma joni fuu ɗum yaaɓi ɗe mama woyla Nigeria fa joni burti ɗum ma ɗi ngala fa joni fullo to yiɗi egga ma inare nde daroto fofta ma fa a yeeso ma nde wala fa sai ni waɗa ka yawki bano giɗɗo bano ginnawol e hanyu e yimɓe muɗum to hanjum min gi'ata gomnati to wara omta burti ɗi wayla kadi ta yi'a ɗum waɗa burti e ko bo laabi ɗi dabbaji tokkate e fombina ɗi ɗum andi ɗi wayla ɗin ma fuɗi nde mama inaje durngol ɗe fuu ɓurna fuu ɗe lettaki gese hanjum waddata kaɓe ɗe fa to gam majum jiha wayla bo wala jiha kewɗum ayya ɗum durata tinde aran ma woodi gazete grazirism ay ɓe ɓuri kowa yiɗki dabbaji ɗin ay ko dabbawa ko nga waddata Allah tan andi kerol nyamoɓe e dalila dabbawa to wala dabbawa ay demal ngal joni remmoto mari mo tori buhuji temerre seede ɗan wuro mo horata ɗum gaynako tan wara sorata ngaari wiige ko ɗume to sori seede ɗen ɗon majjinta ɗe gam majum to wala durngol kam ay wala wayla minon ko min gi'ata wayla ɗum woodi inaje keɓuɗe ko soje dabbaji wayla har ma ɗi goɗɗe leɗɗe ma minon min giɗi jawle maɓɓe ɗe dabbaji ɗe garta wayla a faami ɗum kaajal waɗata min gi'ata ɗum jawdi wayla to ndi fa a kombina naway min gi'a Nigeria neɗɗo to yiɗi e constitution woodi dama yaha joɗo waɗa sana'a mum ka yiɗi fu to amman ton ɗum hamɓe kaaje neɗɗo ta e fombina fa sey tokka nagge e fi'ange wa nyamay kusel non fa ɓe gaɗata fa to inare nde wala joni jam an bo a woodi jawle maɗa e ɗum fartuma e ɗum faɗɗuma to ko haɗata to woodi inare maɗa ɗum haɗe inare nde ɗum wari ɗum reminde ko ɗum sukki burti to ko haɗata to gonnati haro gongay lalle yiɗi ɗum huwa to warata omta burti wayla omta inaje durngol wayla sey to ɗum fawɗi taw neɗɗo ay ata a yahay ma ha wuro goɗɗo an bo woodi jawdi jayri wuro maɗa dinon min jaɓayi haala ka ɗuɗata kullum way ga yimɓe ɗuɗɗi ɗum yiɗi gese hanɗum haɗata inaje durngol kaza kaza minon min jaɓayi ka'a joni to baba meɗen go'o an a woodi ɓiɓɓe temerre min ɓiɓɓe an ɗiɗo shikenan sey min ɗum hokka he ɗum hosa inare nden fu ɗum hokkuma ndemande e demal e durngol ko ɗume woodi darnde majum kowa ɗalane inare mum ɗum hakkilanande waɗa sana'a mum heɓa jawdi mum ɓeddo nawa fu ɗum remide inaje ɗum yi'a way yimɓe ɓeddake ko yalimi e yimɓe ɓeddake kadi ay baba goo kowa woodi hakke ndongu e Nigeria ndaru fa inaje durngol gol fa ta hendi Nigeria geɓe temerre fa waɗayi geɓe 5 fa inaje durngol hanje ma ɗe nde'ama kadi an a jogaki jawdi maɗa sey ngi a yarendi fombina anen yimɓe wayla anduɓe bote dabbaji anduɓe ko ɗume kadi anen en darata ko kakkilanen dabbaji men risku ɗum Allah wanni en jawi ɗum en paabake ɗum en fa'i fombina sey ngi'en hey ngari en kabde e yimɓe fombina sey to ɗum yaraniɓe dabbaji en jogaki dabbaji meɗɓe koye maɓɓe ma ɓe ngare ɓe tefa dole maɓɓe ma ay hamɓe ma nyamata ɗina anen ba
to anani minon hujja amin ko min jata to wayla Allah tagi dabbaji wayla Allah tagi waynaɓe ko to ɓe godi hakke na ma way fombina naji fu duniya neɗɗo wodi hakke to dogake gonga wala to nastata amma ni dabbaji to ɗi yiɗi durgol woɗa gaynako heɓa neɗɗaku to wayla mo andira ɓe ngara ɓe tefa minon min giɗama ɗum ya dabbawa ma e fombinatina e mota ba amma ɗum kajal waddata ɗo na way ɗum goɗɗo ngam min andi wayla wodi inaje durgol wodi inaje ko ɗume amma ɗum haɗi waynaɓe inaje ɗen to anani dalila amin nawa min jata waynaɓe don jaha kote ɓe jaha amma ni ɗum wara ɗum ko ɓe jahata tefuki ɗum ɓe godi ɗum e wayla ɗum taɓa ɗum taw ɗum ya ko ɓe gurtoto manka tanke haɗa ɗi central africa jonta ya central africa ɓurna fu ɗum dabbaji nigeria ake goɗɗi e kamaru goɗɗi e benin goɗɗi e kote fu ɗum sa ko shiya jonde jam ko shiya to ɗum jama ɗi jara to anani dalila bandirawo na ɗum na iɗum noti to mi anda ko ɓiɗon sera na yowa on nanayam e mi nanuma joni northern Nigeria ko mi woni Nigeria Northern Nigeria ɗamol ngol wangayi sosai Diwi Nigeria mari governor na'am 30 e wayla e wayla 19 to nayi ɓe mari hendi leddi ndin bo geɓe tati yo geɓe ɗiɗi jayri leddi e wayla woni to ko waɗi on binda na wayla muɗum na'am o tefa wi ko goɗɗo sappo jenayo na'am ɓe gaɗana biwe wayla kanje sappo di mobgal na'am ako o guɗɗo su a waɗanama wayla yali deɓe ental ƴeɓɓonno to fu eni mi famayi magan network ɗum woɗa manni mi hammi bano ƴamol maɗa ngol e dow hani ko haɗata min ummo min daro wayla hakkilana ɗumgol to hanjum ƴamol maɗa sawi to wayla ɗum wodi jiha gota fa ga wodi inaje durgol ɗe gaɗi sappo fa fere mawɗe to gam majum to har ɗum hakkilanayɗe ma wala to dabbaji jahata ma ɗi joɗoto e woni amma ko gimmi faamo minon andi ayndehimo nyawɗe ɓandu mum hannum andi nyaw muɗum ay minon jooɗiɓe e wayla habdoɓe e gomnati ɗum emin jiyaɓe gonga emin binda emin duride e maɓɓe emin duride e remoɓe ɓe giɗa gonga minon andi larura ɗum yimɓe goodi e wayla duroɓe ngam majum inaje durgol ɗon sey ngi'a neɗɗo e woodi ngesa jayka burti ɗin ma sey wala remaɗi to remiɗi kadi dabba ka wala bileji ay dole ka tokkira ngesa ko bo ɗum yi nyami hara iri ma harata hamɓe remoɓe ɓe anda to har ngesa neɗɗo ka heɗaymo gam o sukki burtol ka heɗatamo to inaje durgol bo to ɗe ɗalama to ɗum duri ay keccan ɗam ma e ɗam jogo yimɓe sabi to ƴamde wari yimɓe dare keccan ɗam ma faabo gawri maɓɓe ay to amma jonte fu ayi ko takiri ɗum yarata bone siya dabbaji kewɗi hanjum waddata taki e saɗa na'am non ƴamal woni andi mi famayi ƴamal ma mi jaaɓe tan gam network ɗum woɗɗa hande network ɗum yamɗa sosai na'am gwamnati wayla na'am e kawta leɗɗe gaɗana diwe wayla sappo e jeenayi juɗe na'am to ay joni ɗum nangi lawol non a nanayan andi tinde jihaji ɗin ko kay jiha e gomnati ma ka feere
e majalisa ma ka feere e lamɓe ma ka feere bo e inaje durgol gomnati ɗum feere to andi ko ɗume gomnati woodi ko ɓuri hakkilanki andi ɓurna fu joni gomna en woyla ɓe inde risque e heɓe dungu fu daga fombina to ɓe jinnoraki demal ɓe jinnoraki durgol to hanjum waɗi min gi'ata ɓe bo to har bo ɓe jinnoraki ɗum woodi nyandere nde woyla nangata hoore waɗa ka woyuki ay nebban ɗan tabbitata dabbaji ɗin bo hanji no duniya fa'i yeso fu wala nde goɗɗo tagata nagge ni e inji ni nyama kusel magi ko ɗum waɗoto joni ma kusel ngel ma goɗɗo daga ndungu sey ndungu fa daga layya to nyami kusel goɗɗo fa heɓata heɓina honduko mum e kusel sey to ndungu waɗi to ko waddi ɗum hakkilo yimɓe kullum e min gi'an go ngakki ɗum meeɗayi ɗum yi'e ɗum waɗa ndiyam na'i ko e ɗum waɗa ndiyam be'i ko e ɗum waɗa ndiyam baali hey to bo yimɓe ngala hakkilanki ɗum ngam ɗum heɓa ɗum dure ɗum woɗa ɗum nafa kowa ngam majum hanjum waɗi ɗum famɗi to layya wari yimɓe seɗɗa tan mbawata soduki anen kawai nyamuki dabbaji kawai ngatuɗen e yeso amma nawa hakkilanki no ɗum heɓuto ba to gomna en wayla to har ɓe kakkile e min giyaka joni nde gomnati federal government waɗi ministry of livestock jonta development jihaji ɗin jonta jihaji wajen 20 har yaɗi fombina maɓɓe hamɓe ma ɓe gaɗi ministry of livestock to ngam majum jonta emin giɗi gomnati ɗum emin gonwa ko nde ɓe dokka ayne ministry ɗum ceede kewɗe ngal ɗum huwata wala ceede wala no ɗum wira jihaji bo na waɗi tigga ministry ba ɗin jaro ɗin gi'a ministry ɗum yeɗuki ministry bo te to ɓe jaɓɓoy inaje jungo nawa ɓe joɗoto ba kawai ɓe gaɗamo ministry ɓe joɗo a'a ɓe jaha ɓe itta burti keeri burti ko woni ɓe ittaɗi burtol hungo na mahaɗi wari tawi ko ɓiya ko goɗɗo wari hawti e ngesa muɗum ko bo wari ɓeddi yiɗum muɗum lattini ɗum ngesa to ɗum jaɓɓi ɗum latti ɗum waynaɓe hanjum tan waddete durgol woɗa sembiɗa kowa jonde jam bo heɓo e Najeriya. Amin hala ma sakitika ka mauka Allah waddana en jonde jam nder leydi Najeriya ko do a mauka ngam ko hunde nde lellude nder leydi Najeriya bo mi toroto Faruye ngam mi yidino e caɗele seɗɗa mi wiccamano yaasi jawleeru en gondina mi nana hoolore to sera Naam, min ko wannatayam seɗɗa wakkati goo ko waynaɓe ɓen ko to anniyaji goɗɗi gaddama tawa siya andal so waytinare waɗaka ngam no fulɓe ɓen ko waynaɓe ɓen paamira ngam to en mbi to nandi bana kanko ma matotiral waɗanimo billa seɗɗa o wurtake nder jawleeru komi ƴamayno jaɓɓule wakkati goo ko soyde waytinore soyde pamtingo kamɓe waynaɓe ɓen anniyaji ɗiɗin ɗi dogginte noyi anniya kan dogginirte e ko nandi mimma kankam inno mi ƴama e ko waɗi enen tum waynaɓe e kamɓe waynaɓe ɓen ɓe keftale hoore maɓɓe ɓe gaɗane nda ko gaɗana ɗon jogeɗum le heɓa ɗum siwto ka maɓɓe ngam joni en godi gomnatiji goɗɗi mbiya min gaɗana e waynaɓe e noon ñande fini gomnati wurti ka maɓɓe wiya wane waɗani o wala ko min gi waylike ngam noon min mbawata min somi min acci e onon waynaɓe ɓe no waɗi ɗum waytintaɓe ɓe paama wiigo nda no gomnati yiɗi waɗana ɓe ngam a waɗi durdude gaynako eri dilli Chad ko Cameroon ko RCA Central Afrique ñande o riwo a tan sai o wiya mi ɓi Nigeria mi warti Nigeria o warti o salikeno o jaɓa ko gomnati waddanimo joni bo o dilli nden joni o warti gomnati bo wurtake ka makko enen ma waynaɓe ɗum hani ɓe ndaarede to nandi bana kanko honorable Sungulla goɗɗum hoosimo o heɓata o soɓɓo nder taskara meɗen hande ngam mi yi bana yo windanayam to WhatsApp yo yetta ngam wakkati nden bo yo holla bana saɗɗum o heɓa o soɓɓo nder taskara kan to kadi en gettimo sanne e yalɗirgo nder jawleeru ngam o famtina dow durngol ma bo kadi dow gaynaka jamanu ka laamu leydi anni ngam wayla
durngol ngol tina tawa yaaki durngol ngol jamanu. Kadi on gondi e taskaram konngol sakiraaɓe dow sakiraaɓe media bana wowa bo kala ñalde alat fuu emin ngarana on darnde goo gila jamdi 9 yaago jamdi 10. To hannde min suɓi toɓɓere mawnde ngam haaluki dow anniyaaji laamu leydi Nigeria e wurtinki durduɗe ƴewtanɗe 417 nder jaajel leydi ndin. To kadi taskara ka bana laamu leydi anndini ka fuɗɗaama nder diwal Pulato, bo kadi diiwe goɗɗe 5 ngurtinaama kertaama ngam taskara ka tokkitina. To en ngi'aayi to taskara kan fuɗɗa tawan ngam min mi heɓaani yaltiri diwal Pulato mi yi'ani gite am. To kadi kanko honorable hoorejo dental Kakran dental Kulen Allah Kettle Riyaras Association of Nigeria o famtini ɗo eɓe kuuda e laamu leydi Nigeria ngam wurtinki anniyaaji ɗi ngam dogginki anniyaaji ɗi no waydira durngol gila durngol ngol egga hoɗa yaaki durngol ngol jamanu. Amidou Jaɓɓule en keɓaayi windanɓe en wargo jooni to en ngeli kadi ɓe keɓay ɓe lindana en amma mi yii bana en ngoodi Surajo Tete ni mo network jiɓani mo matotiral mum sali o wi diiwe ngaɗante durduɗe jooni wala ɗe fombina fuu woyla ɗe tawa kanje ngoni Adamawa, Kaduna, Plateau, Taraba e Zamfara. To o ɓeydi famtingo en dow diiwe ɗe fuu suɓaaɗe diiwe ɗe 5 gurtinaaɗe ngam fuɗɗam taskara ka ko diiwe tawaaɗe nder tayre woylaare leydi Nigeria kanje ngoni diwal Adamawa, diwal Kaduna, diwal Plateau, diwal Taraba e diwal Zamfara. To kadi ndenta kanko Surajo o soɓoyo nder jawleeru ngam jokken gewta meɗen yaago jamdi 10 bana wowa. Amidou Jaɓɓude ko ɓeydanta en? Ide ko mi ɓeyda woodi ko mi yiɗi mi toro heɗitotoɓe e ndaaroɓe musamman ko kassasan e to diwal Plateau e diwal Kaduna e Zamfara diiwe 5 limtaaɗe. To woodi annduɗo jahar leeso dow kuugal ngal foti o filma ngal ko nate ko bo o wanga o famtina en ɓe ngari ɓe puɗɗi to ɓe ngoni. Joni ni ko min mi ɓeyda laɓɓingo Jaɓɓude taskara kan e diwal Pulato tan taskara ka fuɗɗa tawaɗaka e diwal wongal e diwal Pulato ɓe ngaɗi bana pilot step to taskara kan fuɗɗete bana wiigo pilot step to taskara kan fuɗɗete nden hidde ka yajjine yaago diiwe goɗɗe luttuɗe 9. Nandi bana téléphone maɗa e notito sanne Jaɓɓule anda ko tawi téléphone ma hande. To min bo mi famanayi ga. So bismillah. A nanayam joni laɓɗum? Emi nanma. So joni ni to mi faami diiwe 5 ɗum fuɗɗirta amma nder diiwe 5 ɗo ɗum subti diwal Plateau gotal ɗum waɗa ko English wiyata sampling ko bana ni. So joni en toro wonɓe diwal Plateau kedduɓe babal to ɗum herti ngam ka'amay to woodi ko ɓe faami ɗum fuɗɗi to ɗum dari ɓe keɓana en nate e bayanu to ɗum fuɗɗiri to ɗum woni. Komi ɓeydata wonde ko Jaɓɓude hidde ko jokka seɗɗa ko hani waynaɓe ma bo mbiyen kadi leñol fulɓe suklaniɓe durgol ngol ɓe faama kam wakkati goo en ɗuuɗa renugo wane en ɗuuɗa renugo ma en ballama ma en gaɗanama ko ɗume to wakkatire wonde na ko ɗume gaɗanteɗen nden bo to en mbi en ndenay ɗum saɗay ha gayɗoɗen jaaden jamanu dole enen ma dole ummoɗen daroɗen ballen ko'e meɗen to anniyaji bana ni e gaɗe kuje goɗɗe sona en koosi jaɓruɗe en potayi kewtoɗen anniyaji ɗi
ngam hunde nde anniya ka taskitaka ka wurtinki durduɗe wona goɗɗo ummoto ɗon tan yaha nasta nokkure wona a yahay tan ɓe bersanma nokkure ɓe nyiɓanma ɓe gaɗanma gene ɓe nyiɓanma ndiyam ɓe nyiɓanma saare to nastata jomra aa laamu leydi huwirta noon amma fulɓe meɗen ɗuɗɓe ma bo mbiyen waynaɓe ɗuɗɓe ni paamirika to ha laamu leydi ƴetti anniya kamɓe sey ɓe dokkita koye maɓɓe ɓe njooɗo ɓe ndeena ɓe mbiyama laamu leydi waɗani ɓe kala ko ɗume to hunde nden wona ɗon ɓe huwirta Hamidou Jakule tamma ko a ɓeyday famtingo ko a faami ko mi yiɗi mi famtina mi faami naase no ka woniri ba kanko ko imo jooɗi imo reeni gomnati no andanimo woy sey to gomnati wari nyiɓanamo ɓawa nyiɓanimo waddanamo to o yarnata dabbaji makko nden hoosowamo ton to o woni mana wiyamo war eggu nattu to natti nden gomnati waddanamo jangirde no maadi tigganamo waɗanamo ɗum ɗum gonga ndareten nase nder waynaɓe ɓe ɗe woodi woɓɓe ɓe laatiɓe ɓe ngala katiyel suɓirgel bo gomnati siyasa gonɗe joni jungo nyaamo loota nano loota nyamo to Allah walli waynaɓe woodi woɓɓe laatiɓe ngiya batu ɗum waɗi non ɗum nafayɓe to taɓe ndena sey to ɗum waɗi ɗum nastiniɓe to a nani ɗum waɗa yaaru hoore maɗa ko ɗum waɗata no min mbotorto ɗum nafirta min miya kanka hani mi ɓeyda to ma to gomnati bo komi wiyata gomnati nga jajunga nden woodi ko ɓe mbiyata tokkitaki gomnati to umri wi ɗum waɗay hunde warngi weyoji wuro jarida na radioji na teleji na min gaɗay kaza to useni lutanayɓe gomnati ko gomnati tokkito tawa ɗum waɗi ngam heewi ɗuuɗi tawa gomnati hunde hakkiti hunde wi min gaɗi kaza jaha tawaka ɗum to ɗereji kanjum waɗi woɓɓe waynaɓe ɓen ɓe kolaki gomnati kamɓe bo ngam ɓe tokkirani gomnati waɗanayɓe sendiɓe ko ɓe goni ɓe kewtayi ko gomnati sappiɓe warti tijjake hewtayi sendiri be leydi Surajo tete waɗi jamol mongol mangol ɗo to amma kadi en arti koɗon ɗen wurtake jawleru o arti o daayi o wii ko sendi ka taskara e ka waɗano indiraka e NLTP e maruga to biliyonre naira biliyonre itta e hitande ujune ɗiɗi e nogas e go'o ngam ɗume waɗa nden ko sendi ka'a e ɗiya fuɗɗaɗi mbaɗaɗi ɓoymaji ɗum ɗinɗa gaɗaɗi ɗi ruga e ɗi taskaran NLTP to waɗi ƴamol ngam kanko koɗo meɗen amma koɗo meɗen waɗa nder jawɗeru to mi anda Jakude ko ya andi perotiral ka'a taskara gaddaka joni e taskara muruga walla taskaran NLTP na min kal labka kam mi anda amma ko mi andi gomnati Nigeria garɗo fute awol ngol wurtinta gan ko wanga ko bo itta gongal geɗal kanjum to a raari kaka ɓe gaɗata joni ka ruga ikanni kay leyfi fum hunde woore amma ko waɗi ɗi fuɗi gaɗayi joni kaka ruga woodi koccaɓe gaɗa elto dow min gaɗanayi on no durirton nayi ɗi kosam durirton nayi ɗi kusel durirton nayi demoji ko nandi e non ɓe eltama ɓe jofama wala goɗɗum wala hunde ha elto may bo ɓe eltama dow min ballitay on jahu joni ɓe ballitama nden kaka LLPP LPN ɗo kankama kaf koka ba kakan on kanka ɓe koccoyno kankama ɓe mbiya min gaɗay ni to kanka haala an ka nane ka ɓaawo fami wino gomnati ma to wi waɗay hunde tokkitonde nde tabita nde yottike ko ɓe mbiyata grassroot ta nde warta dow ɗereji tan nden waynaɓe ɓe ma en mari waynaɓe geɓe ɗiɗi woodi waynaɓe ɓe nayi woodi waynaɓe ɓe ofisji fa to ɗum wi waynaɓe ngari waynaɓe
waynaɓe marɓe nayi e waynaɓe siyasa. Yawwa waynaɓe ɓe marɓe nayi kamɓe gomnati sappoto, amma to gomnati ewni waynaɓe ɓe office ji kamɓe njahata to gomnati, kamɓe bo to ɓe jehi ɓe jaɓoyi waynaɓe siyasa non. To waynaɓe siyasa ko waynaɓe jibaji maɓɓe to ɓe jaɓoyi lilal waynaɓe nayi sey ngal haaɗa to koppi ngal yettatako koyɗe. To kanka ma ka wodi fa. Joni jaɓɓule min kam komi nodditirta leñol kam komi nodditirta waynaɓe kam hunde woore. Nde taskara ka waddama joni ɗum wi'i ɗum wurtinay durduɗe kewtanɗe 417. Jo'inen dow taskara ka huway, taskara ka waɗete durduɗe ɗe gurtinte ɓe taskititto kala ko taskitite fu ngam wettare waynaɓe. To an gaynako dole maɗa ummoɗa tefa andal noy durgol jamanu warete, taskara ka noy ka nasirte, noy nasirta taskara ka, toye tokkata nasta taskara ka. Ngam woɓɓe jooɗi joni eɓe peeri gite eɓe mbeɗi juuɗe eɓe ndeni taskara ka to ka fuɗɗama bana artuɗa mbiɗa ɓe nodde ɓe nastine nder taskara kan. To saɗi ka waɗira noon, dole kamɓe waynaɓe ɓe ummo ɓe tefa andal arande kam noy taskara ka nastirte, to ka nastama bo noy durgol ngo on dogginirte, nayi noy marana haaje. Ngam goɗɗo fota riwa tokkere, wi'a riwi tokkere bo ɗum nayi 50 ko nayi 100 wi'a nastay taskara ka, ɗum waɗirta noon. Nde laddake joni en andi en fuu meɗen en laɓɓini nokkuje durgol timmi, na ɗe famɗitima ɗe timmi joni. Ngam bana heesi hanki woodi to walde wonde mi yahi toon ngam mi waɗa report, bana ɗuɗɓe andi emi huuda e Radio France International wakkere fulfulde. Mi yahi toon ngam mi waɗa covering report, mi hawta jantore dow taskara ka. Mi tawi fulɓe ɓe ko ɓe gewtiyam e komin gewtidi mi tawi e ɗum daddattiri sanne e anniyaji laamu leydi. Kamɓe ɓe paama ko seɗɗa no taskara ka woniri, iɓe andi ɓe laɓɓini dow joni durduɗe ngala. Ngam goɗɗo nde mi ƴami ɗum e wiyayam joni to ɓe durata kamɓe to ɓe koosi nayi maɓɓe ɓe tokkitay sera ɗate sera laabi, ɓe keɓa geene ɗe puɗuɗe sera ɗate. Nden bo ɗate ɗe nder gese ɗate ɗen ngoni, wona ɗate noon tan, nder gese ɗate ɗen ngoni. To ɓe tokkiti ɓe keɓa non ɓe dura, ɓe nasta nder luuɓe. To haa yimɓe ñaami yimɓe muri leemu, mi annda leemu no wiyete fulfulde, ɗe leemuje ɗe aaweteeɗe, to ɓe muri ɓe sakkini koɓe ɗen, yowwa to ɓe sakkini koɓe ɗen, walla to ɓe ñaami ko ɗum wiyata pineapple e English, ɓe ɓolti lare ɗen ɓe sakkini, to kanjum ɗum dabbaji maɓɓe tokkititta e ñaama. Non dabbaji ɗin jeeɗirta haa ɓe keɓa ɓe ɓira kosam, haa ɓe sippa, haa ɓe keɓa nayi ɗin mawna, haa ɓe sippa ɗi ɓe soora ɗi, ko ɓe sooda goɗɗum, ko ɓe beltoro e dabbaji maɓɓe. A yi'ini woodi caɗeele mawɗe jaɓɓule to a raari haala kam. Joni kam durgol kam wala babal ngam goɗɗo wi'a riiwi nayi muɗum 50 ngam dura. To a wi'a waɗay noon ma nden kam a nastay nder fitina, an kam a umminowo fitina tan. Ngam to jawɗa fuu dow ngesa goɗɗo, to a yi'i a memani goɗɗo ngesa bo to haala kan timmata ɗon. To on ngaɗi sa'a ka yehi ka waati to hukuma a majjini ceede, to ɗum waɗaayi mbaram ɗum umminayi hawre hakkunde maɗa e kanko jawmu ngesa, to ɗon sa'a waɗama. Amma ɓurna fuu tawa ko fitina tan margo na'i 50 ngam wansa dura. To joni nde wakkati meɗen arti timmi jaɓɓule, ko ƴownitirten kamɓe waynaɓe ɓe ummo ɓe ndaro ɓe anda dow durgol joni ngol ɓe anduno ngol fina tawa ngol hande mi ummake mi riway nayi am mi yaha soggaɗi mi yaha mi oraɗi orgo, mi yaha mi heɓa nokkure peesinde mi dura nayi am mi ñaama geene ɗi kaara ɗi keɓa ndiyam ɗi jara, mi heɓa mi yomtina ɗi, to kanjum ɗum salake ɗum timmi.
ngam non ɓe paama dow joni kam dole ɓe ekkito noon no durgol jamanu bo arande kam ɓe ekkito noye ɓe nastirta taskara ka indaka taskara ka indiraka modern ranching kalamu leydi taski ngam wurtina mi anda so woodi ko bolwata hidde ko maɓɓen taskara wakkati wonda emen amma ko famɗuga nder komi wolwata kanjum arande ni pullo anda wiigo kañum haani walla hoore muɗum hidde ko walle no wallirta hoore muɗum raara jabruɗe gomnati no nastirte nden bo hefta kan woni moy wala no watta hande zamanu men ɗo woy a wara ultoro ay mi mari orle 3 mi mari orle 5 orle 6 ka salike ɗuggal orle maɗa ɗuggal bone maɗa famɗitin orle maɗa durgol zamanu joni en godi nagge kokkoye en nebbal liter ko hewtani 20 ko 13 nyandere amma durgol ngol fina tawa ngol anduɗen tokka nayi ɗi nyama ba mbiɗa ko ɓe lemujo ko ko nandi wala nagge hokkatama liter kosam 15 wala amma to a tokkigol to kusel duranta a heɓay ceedo tekkuko ɗukko to kosam duranta fa hande no nebbam petur nawiri fu nder Nigeria ɗa yottaki lita kosam non gonga no wadda jabarele faggoɗa nayi maɗa nder faggo woto gaɗanaɗi ko ɗi giɗi ganɗi kokkuma ko ɓurda ko nafatama nden ɓiɓɓe ma bo keɓa bososel no jangiri jango ko a wala ɗon ɓe jokka kuugal durgol zamanu ngolgol gaɗuɗa nana sey to a wonni ma woy mi sendana ɓe a'a jangimɓe ɓe donayi ko cuɗa juuɗe ɗiɗi nana sey to a wonni wakkati maɗa a sendaniɓe hakkitaniɓe kanka mi wiyata ga en ngala wakkati hidde ko maɓɓen taskara ka mi yiɗi mi wadda tariha hokka seɗɗa goɗɗo yewtimin woodi nokkure to mi daña min e nde wiye bamga ton wakkere hukuma pamara Sardawna ton hakkunde kerol e leydi Cameroon ton mi ummi ton mi daña to nottijo on ɗon o ummi o wi wakkatire nden bana hakkunde hitande 1975 yaago 90 bana ni duuɓi ɗuɗɗi caaliɗi bana 30 caaliɗi o wi woodi goɗɗo danejo goɗɗo nasarajo wari to maɓɓe e ɓe oranayi maɓɓe ɓe jiwaɗi ɓe jaha ɓe oraɗi ɓe jaha ɗi nduroya hikiɗe ɓe jaha ɓe soggoyaɗi ɓe gartira te ñande wonde o ƴamata e toye nayi moɗon so ɓe mbiyata ɓe ndiwiɗi ɓe nassiniɗi ladde o wi to moye wondi e nayi ɗi ɓe mbimo wala nayi moɗon on ndiwiɗi ɗi fumaji on tokkiɗi ladde on anda jamumaji on anda mo rarataɗi on anda no ɗi gontiri ɓe mbi ɓe anda nden on jaa on ndiwtoyaɗi on gartiraɗi ɗi fumaji e ɗi kawti ɓe mbi o wiɓe noon waɗatako non tokkitata ɗum tabatako yaago yeeso to ɓe ngaylaye jamanu waylayɓe o wi ndikka ɓe soora nayi ɗiɗi fumaji ɓe nyiɓa kowagol pamarol ni ɓe sooda goɗɗi nayi kala goɗɗi nayi dokkoji kosam no haniri ɓe kowaɗaɗi buuti ɓe ndemanaɗi geene gila wakkatire nden fa duuɓi 30 e gelle caaliɗe ɓe kowaɗaɗi ɓe ndemanaɗi geene ɓurata kanji 5 6 ɗi kokkayɓe bote ko ɓuri tokkere nde ɓe gerɓata ladde ɓe anda to nde woni ɓe mbi yiw kinnaɗo hande way danejo ummoyo diga leyɗe mumen wara e yeccamin haala ka ani haala ka pullo jaɓata ɓe jaɗimo tan ɓe deɗiti to joni nottijo on e yewtamin o wi nagge woote o wala nagge woote los o walange ko waɗi ora janya sora ɗi timmi ɗi fuu o salake o jaɓa ko jamanu waroyta tanko danejo o arti o ƴeewi duuɓi ɗuɗɗi garoji
Ɓe losa timmini leydeyel tubani innirajo. leydeyel tubani goɗɗo to Allah sumaren kayɗo Hamidou amma dole gayɗoɗen dole paamen bo nden enen sukaɓe ɓe paami ko yimɓe faamuɓe ɗo haala kan hani keɓen tokkiten ekkitinen kamɓe waynaɓe ɓen to ɓe jaɓi ɓe gayna to ɓe jaɓayi bo kadi en acca en fota mbiyen en gaynaɓe dole. Woodi bandol feere mi nani himɓe Kamaru mbi amma heɗitotoɓe ngaɗa muñal ɓe mbi woy nana ɗum jaɓa ɗum nafa ɗum nana ɗum salo ɗum yi'a ɗum. A yiyay ɗum fakat to en giya ɗum ɓe giɗi ɓe. to Hamidou Jaɓɓule ɗo maɓɓeten taskaran men ngam hannde en getti kala ndaaroɓe en kala tokkuɓe en gila fuɗɗam haa warko jooni en getti kanko ardiɗo dental biyetengal Kakran kulen Allah Veterinary Association of Nigeria ko dental kajanowal hakke waynaɓe non bo kajanowal hakke remoɓe e non bo soggowal laamu leydi ngam huwa ko haani o wi kala ko moye fo hula Allah waynaɓe huɗa Allah ta ñamana remoɓe ndemri maɓɓe ta ɓe ñalla remugo ɓe mbaala remugo an gaynako ngara ñalande woore ndura ngesa maako kamɓe remoɓe ɓe kula Allah ta ɓe njaha ɓe ndemana gaynako to laawol muɗum to laawol nayi muɗum tokkata ɓe kula Allah to bo woodi ko feƴƴi hakkunde maako e remoɓe ɓe kula Allah ɓe ngaɗa ɗum e adilaku kamɓe laamu leydi ɓe kula Allah ɓe ngaɗa adilaku hakkunde remoɓe e duroɓe ɓe keɓana ko moye fuu potidal ɓe keɓana ɗum bo kadi adilaku no huwira kuugal muɗum no remira ngesa muɗum no haaniri no gaynako durira nagge muɗum no haani e no durira be'i muɗum no haani to kadi en getti kanko honorable Khalil Mohammed Bello kanko woni hoorejo dental Kakran hoorejo dental kulen Allah nder leydi Nigeria an bo Jaɓɓude a yettama sanne sanne en getti kanko Surajo Tete ko nde matotiral jaɓanama o neeɓi nder jawleeru amma en gettimo kadi arande o wonino nder jawleeru o tiganake en yeɓre wonde asawere warore so Allah yaari yonki en daaray toɓɓere wonde ngam kawten kaalen fayin ha jonta yen ƴownita kamɓe wonɓe toon diwal Plateau to woodi ko ɓe seydi woodi ko ɓe ngi'i laamu leydi fuɗɗi to kadi ɓe mballita en ngam ɓe kumpita en dow maaka nde enen en keɓa en jahi toon foti ɓe kumpita en ɓe andina en nda ko laamu leydi fuɗɗi nda to pilot state nda ko ɓe puɗɗi to diwal Plateau to ɓe mbi ɓe puɗɗa e anniya ka ngam wurtinki durduɗe kewtuɗe 417 nder leydi Nigeria a yettama Jaɓɓule. to mi yettina se mi yetti bo wonduɓe men dow weeyo men go Facebook e ɗum en gettiɓe sanne sanne to dow darde maɗa kadi mbiyanɓe Allah finna en jam Allah hewtina en bo asawere warwore assalamu aleykum. Amin. Wa alaikum salam.